teddungal rewɓe ko geno adi on teddinde finoɓe law gona e fittude e sagginde ƴogol unu ha heɓi tenoyde cuurki katane e nguleyki jeyge hen sahaji taw ɓiɗɗo ena e keeci kono debbo defa defto ɓattina kaccitari bottari e hirande wifa ha ɓuuɓa joƴƴina diƴƴe ɗe ko coɗam e jaram wiya ñamdo fof yo dole jam teddungal rewɓe kala ko feewi ko kamɓe teddedi reedu e haljende museki ŋatiwere e hulɓinade debbo jibina huufa hufta lelna tewta ko taare kam e jalti tiggu jamma e ñalawma ko jindede ha mbiya ɓe gonta foftade teddungal rewɓe ko kamɓe gonata yummiraɓe wadde ina haani ɓe gona yurmaɓe ko kamɓe gonata suddiɓe suuroɓe joom galleji mumen ɗoftiɓe wadde ina foti ɓe gona wallaɓe saabu kala ko goto wawi ko ɗiɗo ɓuuri teddungal rewɓe debbo wona daaba saka kala ko teddi ndimda so wi ina woyto piya ha dande fayde e buuba ala accu ɗum koko haɗa teddungal rewɓe poti ko wallede ñammine cuuɗe cinke wotteji joɗɗi ɓorne hen sahaji ni foppede mome wona fiyede e willede ala ko haali jingede sahaɓe dañata hay faabede ɗum hande o ina foti accede teddungal rewɓe gasata somi fuɗɗine mi jofnata sabu ɓe gona sara e o duniya aɓe to golle galle aɓe to needi sukaɓe aɓe to golle ɓamtare e toppitade ɓesgu e galleji so gorko yalti yeɓama ko kamɓe so worɓe kaldi kawri ko kamɓe so wonano kamɓe aduna o tegmal teddungal rewɓe en dokki ɗum kala debbo timo mo haajaka so wona yamirore geno ɗoftiɗo pinɗo pamɗo muñɗo kalɗo e jamirowo mo yiyani nanadindi goɗɗo en dokki ɗum kala joɗiɗo e dewgal mo joom galle mum wattani baalal jarama yummiraɓe jarama suddiɓe kono jarama bandiraɓe rewɓe Amadou Djiby Bari gorko mo gina e gelleje sewgo silingo lombugo hayre nokku guile daneje e gelleje boɗeje Jatti Samba e Demba.